salminama musidɗo tedduɗo kono woto dirten daro seeɗa e 1 minute paama ko haalte ko ne waɗi fayida caggal nde calmimi on beltinimi on jii ko wone waɗede ko oɗo série hoddiro mbiɗa sikki onon foof on paami jaɓɓal muɗum ɗum noon ngam ballen koye men balliten hoddiro mone mon foof ina ñaaga yo wat geste on ɗon geste noon wona enen wona men ummi koye onon sabu kala ñande ko noddaali ko namdaali onon wiyannoɓe wonde holno min ballirta série hoddiro ballal ngal yettima haa ɗo on gudditanama damal ngal woni oɗon numéro ɓe jiiton ene waɗa défilé e yeeso écran ji moɗon numéro ko Wave ko Orange Money mon foof ne wawi wadde hen ko yiɗi wallidde oɗo série ngam mbawen jokkude golle kala e saaha oɗon mbiya jokken golle aɗene jokke kono jokkiten golle aussi ha yetto ɗo foti yettade ɗo hoddiro Allah daɗotako neɗɗo yidde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro hoddiro makko daɗotako ade kokumpaɗo jangumo fewjatawanda ko woni yeeso mum hoddiro Allah hoddiro esam Aɗa selli aɗa seli jam tawata moɗanni kam ma tikkanam par ce que chaque fois mi nodduma téléphone mi wima moɗo ara mi arata ndeysan mbeɗa andi ko haajuji tan sinon mi yewdima wallahi min ɓuuri sawa kam aɗa selli alhamdulillah jam tan ke hande kam komi gaccuɗo rendez-vous jam kala ko mbaɗa mbimi hande oɗo journée kam il faut mi ara mi yetto ndeysan mbeɗa andi aɗa heewi haaju mbeɗa aɗa jaggi ɗum tagi mi yawata feldema min mi yawata feldema par ce que mbeɗa andi aɗa joga haaju aɗa jogui haaju mbeɗa andi kadi a añani arde salmindemi ko haajuji tan seydi Ndiaye mais haydara mankirade wallahi hay batte mi mankirata an guila gandumami faade hande caɗele foof geggi kam dogi alhamdulillah mi anda ni ko wiyete caɗele ko o saaha nde wonnoon junngo ma serani am hay sinno arani ɗo junngo ma ne ara jamma ene ara subaka ene ara kikiɗe seydi Ndiaye junngo ngo dokkirɗa ham ngo hay so tawi ganduɗa ne taƴatma tani mi serte juuɗe ɓooyi bon Ndiaye ko kalta ko ne ɗum de ni mais to todi won surprise mawɗo par ce que ñanden moɗo ummi Dakar wonto mbirtimami mi yiiɗa ni salmindema par ce que aɗa foti diwde ɗon pour ƴettude taxi ete ndeysan mais noon mbeɗa inchallah andi foof ma ar so junngo nane e dal tan daɗɗe rewrade seydi Ndiaye mbeɗa andi hay batta ha wonaki kam wallahi merci beaucoup ina kumbi so waɗi o may jam omo selli machallah jam tan woni toon alhamdulillah alhamdulillah wa ay kumbi sa haali inde tan mi weltoto ndeysan aha wallahi gornano sawa kam mbeɗa andi aɗa yiɗimo aɗa horsinimo o mo yiɗimo machallah kono noon yaa esiragilam andi min mbeɗa horsinma min no jaggumi kummi sam ɗo ko ɗon jaggumami sa yi mbeɗa yitta kummi sam mbeɗa hokkuma ko jogade ma hoolare ka kilifaɗo mbeɗa andi kadi ka kilif aɗa heewi haqqille kummi sam kadi ko ɓinguelam guel korsinmi sa yi mi hokkima ko mbeɗa jogue ma hoolare kono min noon yayam kummi sam holko haalantaɓe
holko haalantoɓe gonko toon ka o wi oɗon mbadda kadi aɗa fiyam aɗa anndi kam ndeysan debbo dimo handani fiyeede mi annda noon ɓayde noon ngannduɗaa enen kam dikken hellifaade ko kanko tan haali nanni jooni annene mbiɗa yiɗi nande e hunnuko ma o wi koko goonga malla wonaa goonga esam ngol ɗo konngol vraiment ne jallami par ce que an e hoore ma nde kokkata kam ƴiye wonko kalɗa mbiɗa kam ɓinguel ma ne heewi caprice ay ɗiɗon caprice uji ha joni ɗum woni min sa lelima jamma a hoydi moɗo ƴetta ngoɗo junngo moɗo fawa e kumbis taw ko piggal a fota jabde ɗum mbiɗa ko ay kumbis hay so ferguitima koye min musata allah yidde ne jiɗi momi ɓe ɗum witi kam meeɗa fiidem mi furotako mi ƴettotako ko mbiɗa o woni kanko woni sehil makko woni ko ɗatte makko ha e an yu makko cikkumi saɗa yiɗi debbo kala ko jinnaɓe mum jiɗi tawa allah ne resino aɗa foti wadde no woodi wadde ke aɗa waɗa wadde ke seydi ndiaani wona on bange ke on debbo no ɓorno ko kumis ɓornayi wallahi ɓornayi han wallahi ɓornayi kala ko fawi yitere makko naate nofram mi waɗi no woodi donc noon andu ko cukalel tan taɗa nde fulɓe ne mbiya so ɓotel haari folat ko kar woni koye folde tan tan min kam ko kalɗa fof mbeɗa jaɓi ɗum kono ha joni tan aɗa anndi kam debbo kumbis ko cukalel debbo ngannduɗa ko gorko timmede mum nde ɗum wattata e debbo timmede ɗum so tawi ngannduɗa yeehi galle gorko sa ƴami toon ɓiɗɗo gorko de aro duuɓi ɗiɗi a heɓata sa yi aɗa itte debbo aɗa hokke tan ngannduɗa an ko ngakke debbo ko an timmede ma an gorko nde mbatta ɗum debbo he timmina ɗum kadi ko cukalel ko an ɓuri ɗum duuɓi ɓuri ɗum haqqille ɓuri ɗum pinaɗo ha joni tan yaya jokku muñal tan jokku muñal tan esam mi weltinima kono kam ngannduɗa kumis kam kala ko haalanma anndu tan wonko yiɗi mbimo fat o tikka wona haade n'importe mi jaɓi donc noon ay kumis sa lelima ɗaano mi ɗaani vraiment ɗaano donc noon so ɗum yawti hannde kam vraiment mi weltima par ce que mi huccite e ngoɗo yesso teddungo ndeysan wallahi mi ɓuri weltade donc moɗo mi rutto moɗo anndi noon peut être weekend prochain ko minen kumbi so hoore mum min gara min ñallama ha jeyana min mbaɗi kon ɗum ma on ñalawma mbiɗa fadi ɗum on ay ñalawma leegal ngal ɓe darto e balko aɓe jiyanamin no mbambirtuma mboɗo ɗo woni mbiɗa andi aɗa wawi wadde ɗum anani min mbiɗa andi aɗa wawi wadde ɗum min mbiɗa hoolima donc cikkumi heewani 100 000 kadi ɗum fo heewani ɗum wona haydara nen ɗum wona haydara ske allah ko ni tan ɗum wona haydara hanki tan nelduɗa ham mbimi hande kadi aɗa addi an jibinanimi ko weltintami ko kala ko mbaɗanmami mi ala 100 000 wona haydara wona weltima wallahi mi weltimi merci beaucoup ni tan ko ni tan mbaɗanta kam ni tan an so rewi wadde ko ɗo jalla ɗum quoi aɗa bewnimi aɗa seddinimi wallahi jaay ni ye ham ɗum ɗo joni ngannduɗa ne weeɓe aduna he oɗo esiraɗo moƴƴo ala fof ko waɗnake mi aduna nde ari fof ko ɗiɗo kolgoji hokkata nde ari fof ko ɗi kolgoji hokkata wallahi seydi jaay anke
Allez, carton, Oumou. Allez. Ya, sur le portable, il est là. Baby yow mi tawee téléphone am appelage ma kewɗi ɗe mba ko jam oɗon moment taw koɗo woni studio a majjani hannde journée woni ɗemno musde seeɗa quoi heccanki mi ari galle men fof bomi hamani a udditani téléphone ala no foti appelage tawɗa e téléphone ma guila heccanki faade hannde nodduɗam téléphone kadi je tawan appelage me téléphone ma mi a noddi ham joni joni komi kirɗo jippaɗe ɗum tawi mi wiide haade mi yaade galle il faut mi rewɗo mi yima ko woni par ce que mi alano crédit pour wawde noddudema ko woni mba ko jam jean holko mi wannanima e nder aduna holko calanimami e nder aduna je kala ko jiɗɗa ko ɗum jinmi kala ko jofiɗami taƴa mais ko addi ka ɗon haala ala fof ko calanimami je goɗɗo wawno wadde kam ni wona an mi fadani ɗum e ma non arrête annene ko woni hol probléme o ko woni halam mi haɓe jinnaɗum sababude ma jamma e ñalawma subaha e kihi je anda ko holɗum je ko woni hakkude ma e fatima bonno fatima anda gonɗo fatima fatima holon baɗomo esseti matin midi soir tiktok kalto natɗa ko ano nannata mbiya anda fatima ok an mata wona haala fatima oɗon mbiyata ɗum ko fansam rek fans ɗum ko fansam rek hay ɗum ni bon min mi andamo sah fatima mbiyata o ko famsa rek wona haydara ko woni so jinni wen naña malayka hoore mum nañata mata wona haala fatima tagi aɗa noddemi plus 10 appel hande journée o haala fatima tagi ɗiɗon appel aji fof je an artir hakkille ma amene mi famanima haydara mi famani aɗa wayliti e yam ɓewi ɗeño hakkille ma min mi haalnima ko haalantunomami déjà so woni ko haala fatima ɗum ɗon aɗa wawi fawde ɗum banque majjani ko andi ɗum yiiɗa yiidema e won yeeso ma ne wayni hen hani poudare ma joni hol mbaɗanno ɗum kadi sa muusi tan mi weltoto ni ko to waali mais wona haala fatima en anden mi seydi min yiɗima wiidemen ma hoore ma wasi kotoreyade effectivement minde kadi ko noon mi yaare mboɗo mi yaha noon waɗende maire o ɓoyata ha majjani dal terpi quoi chéri dépôt mo ɗumama yawat hanki o waɗi sisi waɗi wona hokkani kam aussi an wona an woni min woni an haysa heɓani ko seeɗan mbiɗa han fof waɗa d'habitude a waɗata ko mbaɗanɗa ko gatta mbiya kam ni eyi ko dutay ko an woni kam ɗum dutay gilam kono mi waɗi dépôt so waɗa ok c'est bon so ɗum yawti adama ko arnoɗo e galle adama goto eyi adama joɗe waɗi kay holko adduna adama joɗi so ari kay garande ɗum ɗo hanno seeri hamna adama joɗi ko sehi ousmane men de te ko mairie amima sali pulaar na haala konko o tolnuɗe so fof arta ɓerde koye jom wallahi
te neɗɗo so sikki kañum ɗuɗi ko e yimɓe ɓe fof ɗumɗi kadi kana en ma andu ko addi haala adama ari ɗo holko addi adama arɗo aɗa foora adama aɗa nannuma e charge aɗa haalda e makko holbiɗo mo foodi adama ɗum nande ɗum e nder jardin hande adama adde tawani ɗo tawani kam ɗo kono tawi kam ɗo par ce que tawi ɗo fatima action o fof o yii ɗum kanko haalani kam ko ponnoɗa haalde kanko haalani cela veut dire que so ɗum fof waɗi a suuɗi kam ɗum an ko waɗi den aɗa min nande ndem adama ko employé Piindi komin noon to amin liggoo ko liggey woni hakko mbiɗa omi ara ɗo e nder gallam taw wona hinde min ɗo ko galle to ko liggey kadi adama ko sehil ɓiyel hol relation ponɗa dañuɗo e makko ha aɗa fooɗom aɗa nannomo jeere ɗum haawi kam chéri min de ha adama ko emploi ma kadi aɗa anda jogui emploi ji kewɗi kono hay goto mbaɗa yiitaɗo e nder galle he par ce que ko ligguey tan ceppanɗo ɓenda kono adama noon ko sehil ousmane men guila nde ɓe goni ɗo ɓe ceertata hay ousmane ɗanni ko humpa ko ɗum jamma ñalo sukta kiki adama jekki ɗum tan ko ɓingi ɗam so adama ari e galle ɗum tan addi wona goɗɗum a fota miiji aɗen goɗɗum kono mbiɗa ko ɗum woni ko wuuti ha yesso ko lawol inchallah aduna kam koko wawi wonde ɗo a sikki tan ko pulaar wiyata tan wala ko wonanda ha majji o yittude jaam tan inchallah ok ala probléme joni sa ummima joni toon wonko gaddanoma mi ngal nder suudu ko surprise mi ɗum waɗa saɗa hindaaro arga Nah, misalnya apa? ana yan appelaji noddumami de Moussa Saudara moral telepon. ne foti laaɓi noddumami Est-ce qu'on a go? Appelle-moi Gori. eyi hay soko gotol Moussa jotto ndenkoɗa Allah tima e ma hande a yi réseaux sociaux ji ko an tan woni hen Moussa amoɗo hulanma de joni joni nani ko YouTube gon noon ko an tan yiyete hen hande statut ji wajiɓe ko an tan woni hen Facebook ala hande réseaux social hande mo udditta taw wona an woni hen an Moussa hokko woni probléme ma an a heyɗani a tumwani a ɗomdani en kewani ken ɗiɗo tan kala ko dañi mbuɗo rende ma an holko dogata holko woni Desan haali commune ma ɗiɗo gonde galle guilmol famde e goto mi yani ko anne a meeɗi arde aɗa wulliteɗo Moussa toñinande ɓe no toñaɓe arde gulliri kam ɓe jii leñol ngol fof ala moɓe cuuɓi sona min yomi hettu yesso alay sago mede yesso leyɗele mabɓe monna kamɓe toña koddeji mabɓe ñabba hande ala ko jiira ganduɗa ko hakkoɓe jogui diplôme aji mon menen merde an Moussa hoto hubbin won kam ki an holko dañƴa hen fama aɗan ko woni Moussa hoto hubbin won kam kadi hoto toñam an mbi ko darotoɗa ko holko dañƴa hen Moussa komin namdiɗomo holko dañƴa hen so wona kunude tan dañƴa hen e faggade añɓe ne gañoma ko ɗum tan dañƴa hen an Moussa an a wona cukalel ka mawɗo baba ko ni wano ne dari ala fof mbo settaki darde makko hande holko dañƴen hen an haari haar baba lella diwor ha ɓiyum sorat combat mo fuɗɗino enquête oppama combat mo fuɗɗi o min jokkiti ɗum ƴiƴam makko dogre hen o darino ko pulago darino ko leñol o darino ko ɓen ɓe foddeji mon jaɓɓa
koye ngal ɗon jaɓɓal jaɓɓande mi waɗira ɗum ko yo goto kam bunɗiɗi walla yo goto kam busat ay caɗele ɗe ay basal ngal on hannde toñaɓe manan ndiɗon no waɗi voix min komi porteur de voix on ko ma gumminimi Moussa kono jigani en ko jigani wallahi jigani en so jigino en wona ni wayanno wona wima ya jooɗo a salima ya ko tongu dasi fof ma atte teppere jomum kadi a wiyatami haalnanima mbawmi tan ko haala ka mawɗo kellifaaro mi fiyatama mi yannatama mbawmi tan ko haalde kono kam ko mbiyata aɗa combat enen combat jigani en noon combat nan ɗon aɗan ɗon ñalawma o ene ɓuuɓi seeɗa par ce que journaux ji ɗi quoi cikkanno maɗi gartu ko banggue dawrugol ɗo mais finalement kanƴi fof ɗi jilli ko toon to Qatar. Actualité évidemment. Oui, parce que aɗa andi kadi gonen koye marathon budgétaire donc suudu servieji to assemblée nationale ɗum saabu to vraiment cikkannomi maɗi jaaha toon bon au fait jahan toon kañ fof ɗo mbiye ko Qatar. Randi coupe du monde o kam c'est une actualité e wuuro amen nana hen kadi ñagonto tan ko Sénégal waɗa surtout victoire moɓe keeɓi ayi ɗum tagui hande kañum fof ɗi piini ɗi jeehi Qatar han nan ɗon hanki noon yimɓe kulino noon mais Allah waɗi hen sutur bon ɗum saabi ñalawma hande ça pas été trop dur quoi pour moi parce que min waɗi revue de presse Adam on pillinno mbar ko jaam ko heewe galle o ɓe baji affaire mystique o baala gonɗa hen a yi sa yi mi namdimam ka sigilam mi tagi namdimam ɓe balɗe galle o no hawnide Fatima t'inquiète pas so tawi a lelima aɗa wawi danade mbiɗi sikki ɗum jaranta ham e Amadou Moussa yaade ha e seremɓe ene waɗamo gelle hono golle mbaɗi ni en mystique gonɗo toon o wona min o wona min par ce que mi sikkani so yettimo ɗon wawi yettade e nokku ha mo ganduɗa mbiɗen nawa Amadou Moussa e seremɓe mbiɗen liggo ɗumen no hawnide ko ɗa rawi wona an wadde moƴƴi non wona min t'inquiète pas ça va journée o ça va min to yi ha hango komi keppuɗo weekend aɗa han wawa fof vraiment min aussi ko ɗum ɗon a c'est fatigant tellement fatigant vraiment a hawni noon moƴat moƴ ko kañum walla noon Amadou Moussa sama togoro ba ndeysan mi soobima e ko mbatta jeyde e tagal ma guila e weltare ɗiɗi fuɗɗano ki sawre ene yima guri fof meni ɗo beltina diaspora no ata wona an foti haalde ko min foti haalde est ce que pourquoi yarda an yarda commune o foti haalde aɗan ko teg mbiɗa yi vidéo ji ma e réseaux sociaux ko addi fof bravo vraiment mi weltanimama no fewi est ce que pourquoi kono monen mbeɓani e leñol ngol activiste uji ɗi ganduɗa ina mbaɗa ɗeɗo gueɗe te ko sukaɓe tokos franchement ko Allah tan wawi wadde oɗo sar mi yaltora ɗo chaque weekend mbiɗen ɗo bon pourtant ko to mbannomi inscrire hedde auto virage mais min dartan bon ɗo ɓuuri waɗade tokkol min mbimi mi wota wadde ɗo rene mais a yidima komin sokkorde kono hatta min mi haalat
e sabu min mi yina haajetumi kuɗolam gam wonde jayde ɗum sababo par ce que jayde ko on biyo leñol ɗum e caɗele yaltina ɗum hatta ɓawo wonino ɗum ɗon yeehe on combat jayde kagal mais ari ko reme baɗon guesse kono wona kono jayde kagal ha joni koye hirande ñammande ngol ɗon leñol amadou moussa mi yara so dal jetta comportement parce que koni allah hoddirno ala fof mi rewani noon wallahi non wona ɗum nenel haala pawo wonino jeng way hol gonɗo bama pawo tijani marsal ngol bat non mi jaɓani tijani on bama bien sûr wallahi tijani an tijani an ɗo si moni ɗon somi woni hannde jani ko caggal allah e caggal makko ko darol galam min mi wiyata leñol mais ko darol galam mi kala ko mbaɗatmi hannde e jaydi yaha kaw jaɓɓanmi koye fere bama yo allah ɓumno ƴeele kono moussa ƴettu numéro ɗon ɗo quoi ƴettu numéro vraiment aɗa anndi wonko ɓooyani mi yi sortima goto sortima o vraiment o yooɗi kam o weeli kam ko allah hoddirdal yo ɗum wani hen ko numéro mo woni ala probléme ko allah hoddiri ɗum wani hen kono ƴeew mbaɗa kam si après mi nodduma ala caɗele comme ça jiidiren a faami numéro mamoudou moussa majjirta kam inchallah mom nodde merci no ngalata holla non tan bo kalbina inchallah merci tabaraka a jarama merci beaucoup a jarama merci beaucoup merci Yaya bismillah an mbar ko jam hoto yumma woni ko kewi hoto yumma woni nenam ala ɗo ko kewi yaya yaw so ari mbiyami arin ɗo yaya haalan ko kewi an yaya artude ndani hen mbaɗɗon hakkude koye kum biscuit o yeeso de mi andira ɗum yaya kam so bandiraɓe fulɓe heeɓoɓe hoddiro e kala saaha oɗon mbiya holno mbatten ha mbaɗon participé e hoddiro e kala saaha e commentaire uji fof bandiraɓe en mbi yen mbaɗa feere jokken seedu hoddiro nde tawno hoddiro ne weeli kono noon heeɓiyankoɓe hoddiro fof on jii ko ligga koye hoddiro on jii o décor on jii fof wadde oɗon gandi ko ngaalu tigui namdi kala jiɗɗo wadde participé e série hoddiro o beele no wawi jokkude ha oɗo saison gasa ha deuxiéme saison ara oɗo numéro mo ganduɗa woni numéro meɗen commercial on waɗi wif on waɗi orange money mo ganduɗa ko 77 980 33 39 kala mon jiɗɗo addude ballal mum hoddiro so waɗi oɗo numéro inchallah rabbi mamin kepp beele ononne wona ballal mon hoddiro duson hoddira beele leñol fulɓe kala ene wawa weltade gandon tigui hol tigui nafoore tigui wonde e nder hoddiro hol kadi ko woni tigui e nder hoddiro ɗo ha e fin saison inchallah rabbi Allah jarama